jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare garti hannde oɗo ñalawma alhamisa jeenayyi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi haɓuruji moon e ɗemgal pulaar ma en jaaton to états-unis ƴeewen nurlutade toon to maison blanche e ƴeewen kadi surtout kamɓe démocrate en e républicain ji holla réaction ngaji mabɓe caggal nde kanko président Joe Biden o haali wonde komo dartinna ballal makko fate israël sibabude yidde muɗum israël nde so walla si mawo dartin ballal makko fate israël ko fate kaɓirɗe kala nde israël naati toon to rafa ma en jaa toon kadi toon to toon to haɓuruji men international puɗɗorɗen ko toon to palestine ɗum noon ƴeewen toon to israël kamɓe ne hol ko réaction ngaji mabɓe ko fate weltare mabɓe walla mette mabɓe ko fate surtout caggal nde président Joe Biden ƴeftingol ɗon konngol haɓuruji men international mana en toon to sénégal ɗum noon ƴeewen accident avion baɗɗo toon hanki jamma ɗum noon jamma alarba ma en jaa toon to Mauritanie kadi e ɗum noon jeeyan toon kadi to Kenya e caggal muɗum haɓuruji men cakkitortoɗen ko toon to Ukraine ko ɗum woni titre ji men ɓuuri mawnude oɗo journal mangare detuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko alhamis jeenayyi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jam hiire moon ɗum noon ko haɓuruji meɗen puɗɗoɗen ko toon to états-unis toon to maison blanche démocrate e républicain eɓenin continue goto foof ene défendre hono kanko président Joe Biden entretien makko mo wonno hanki e nder entretien o haalnino wi wonde ko so tawi israël ene wayno ko oɗo yontere ɓennude nde henno ko kamɓe laamu makko kanko président Joe Biden wonno bombuji ponnoɗi neldede toon to israël ɓe kayti neldu ɗumen eyyi ɗum noon kadi wi wonde ko oɗo saha joni so tawi tan israël ene continue naatoya toon to rafa ko dartino kala ko wiyete en kala bombuji ɗiɓe neldanno toon walla kaɓirɗe ɗeɓe neldanno toon tawde ɗon kaɓirɗe ko kutorteɗo warde civil en ko wawi wonde fof en ko ɓuuri hewde démocrate ene wayno ko kañumen ɓurno jogade dumunno ɓennuɗo foof konnguɗi piiru wiide wonde ko israël ko wallate ko walla ko supportete ko ɗum ɓurti eyyi ɗum noon wayno ko kañumen koyemen gaari hannde defandemo ko faama ko yiya hanki hono kanko Bernie Sanders o ari ko kanko idi foof wadde déclaration wiide wonde ko kanko premier ministre mo israël gueɗe ɗe waɗata ɗe ko gueɗe ɗe ngannduɗa en poɗɗe condamnede e kadi ene wayno ko waɗata ko wona mo walli leydi israël ko intérêt ji makko personnel eyyi ɗum kadi ene wayno ko wawi waɗede fof o hepti omo faami wonde ko ñande jeeɗiɗi lewru octobre Hamas yanini toon e civil en toon to israël kono ene wayno ko bombardement ji mbaɗaɗi oɗo saha joni ni kala ko wiyete en université gonɗoɗo toon to Gaza kala ko wiyete hôpital kala ko wiyete nokku to yimɓe koɗi civil en koɗi ene wayno israël naɓe keeɗi ko jiita e yimɓe ko limete ko anda maayi ko hawnaki ko ɓuuri ɗum hewde koko maayi taw ko civil en ala fof ko nawide ɗumen e guerre ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en fotani continde banggue républicain surtout en konngol makko kanko Mitch McConnell o kondini ɗum ɗo no fewi wi ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en kanko président Joe Biden o woni koye nadde affaire uji international affaire uji leydi gondi pour omo jangguina ɗumen walla omo force ɗumen yonde yo mbad guerre holno yiɗiri donc ene wayno ko kanko kadi Lindsey Graham o haali o waɗi hen ƴettojo wi wonde ko états-unis ne foti rokkude israël kala ko sohli ko fate kaɓirɗe pour beele ene moñña Hamas ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni ko feccere mawde wonde oɗo saha joni toon to états-unis hakkude politicien ji démocrate en e républicain ji e surtout kadi ko faya koye hitande woteji haɓuruji men international guiɗorɗen ko toon to Palestine e tugnade kadi haɓuruji gumriɗi toon to Tel Aviv hono kanko gardiɗo laamu Israël Benjamin Netanyahu o ƴefti konngol jammanki ɗum no huccide ɗum koye yimɓe Israël naaɓe kadi e konngol makko ko wi wonde ko laamu Israël walla leydi Israël ma daro taw kañum hoɗum daroto banggue muɗum ɗum noon sohlani wallede ɗum noon ko ɗum ɗo noon ɗiɗo haalluji noon gaari ko caggal nde
kanko président Joe Biden ene wayno e nder konngol ngol omo joddino e journaliste CNN o wi wonde ko so tawi tan kamɓe Israël ɓe pelliti ɓe naati toon to Rafa e konngol makko no haali kanko président Joe Biden o ɓe natanto kono so ɓe pelliti ɓe naati Rafa kala kaɓirɗe ɗe ngannduɗa kamɓe ɓe noddanno kamɓe États-Unis ɓe noddanno toon to Israël kaɓirɗe en waɗi ko bomboji taw teddedi muɗum ene wonna hakke 9 kilo walla bomboji goɗɗi kadi taw teddedi mum won hakke 3 kilo ɗiɗon bomboji wi o on kadi ene wayno États-Unis rokkata ɗum Israël sabu e wiide makko kanko président Joe Biden ɗiɗon bomboji ene jeeya ko ɓuuri wawde warde toon civil en toon to Gaza ɗum ɗon noon ngol ɗon konngol noon metti Israël naaɓe won heen kono noon won heen kadi ɗum waɗi ɗumen ñaññude ene donc waɗi seppoji baɗɗi toon tuggi jammangue faade oɗo ñalawma hannde wona seppoji ɗi henna ko yimɓe e koreji men nangga taw ko Hamas nangi ɗumen mbi wonde ko kanko Benjamin Netanyahu ko ɓuuri yidde ko naatde walla continde guerre o naatde toon to Rafa wona artirde koreji mabɓe kamɓe nanggaɓe ko wayno noon woni heen ministre uji makko surtout yimɓe sandulimɓe wonduɓe makko kanko Benjamin Netanyahu ɓe woni so tawi tan États-Unis sallima rokkudeɓe ɗiɗon bomboji kamɓe mami kudre bomboji goɗɗi ɓurɗo bonde taw ɓe jogui ɗum toon taw ɗiɗon bomboji ɓurata wawde warde yimɓe kamɓe Israël noon e wiide mabɓe ɗiɗo bomboji ɓe kutortono ɗum ko sababude kamɓe Hamas eɓe jogui tunnelaji ɗum noon ko tiyoji mawɗi ɓe mbaɗi ɗum e nder guure ɗe foof taw ko hen ɓe ndewata pour yaade taɓidida fof taw ɓe mbawi yaltiroyo to banggue donc ɗum woni ko ɓe kutortoɗo ɗiɗon bomboji noon ɗo jani foof ene wayno non seulement mbaɗata ko gaska mawko mais kadi kala ko woni saraji muɗum heno gila e huuɓere ha e neɗɗo foof jogo wawata wurde ko jiita ɗum ha hannde ene wayno ko délégation ngaji mabɓe kamɓe Hamas Israël e Égypte e Qatar e kanko kadi gardiɗo CIA eɓen toon hannde to Égypte eɓen continue haalde donc toɓɓere ɓurde mawnude oɗo saha joni ene wayno ko kamɓe Hamas e kamɓe Israël ɓen donki jaɓodirde ko fate holno guerre o dartinirte Hamas yiɗi wonde ko so tawi ne fellitene woppa yimɓe ɓe nangunoɓe guerre o darto ha laaɓa ɗum noon ene wayno ko calendrier mo mbanno nde yimɓe neɗɗo cakkitto woppete taw ko kamɓe Hamas e goppa ɗum firti ko hankkadi ko guerre o hankkadi dartima complètement e ɗum noon kadi hankkadi dogante ko programme uji pour matude Gaza kono Israël wi wonde ko kañum dartinta guerre o tant que momtani Hamas ha laaɓa tant que kadi yettaki toon to Rafa wawata wiide guerre o dartima e kadi ene wawi dartinde guerre o pour jonte limaɗe kono caggal ɗum ma ƴeew so tawi ko kañum horum ko kañum fellitta walla ko kañum fewjata wiide wonde ko guerre o ne continue walla continta kono wona Hamas dictate ɗum donc ɗum ɗo ɓuuri wonde toɓɓere mabɓe mawde oɗo saha joni koɓe donki nannodirde wonde toon to Palestine hakkude Israël e Hamas e woni ko seppoji puɗɗinoɗi ga toon to université ji gonɗi ga to Amérique seppoji ɗi nene ɓeydo kadi hewde toon to Europe yiyama ñalawma hen hono guure walla université ji gonɗi toon to Pays-Bas walla université ji gonɗi toon to Allemagne gonɗi kadi toon to France ene woni seppoji puɗɗima mbaɗi toon kadi yimɓe won nanggaɓe toon e won université kadi goɗɗo taw ko université technique gonɗo toon to Delft ɗiɗo fof ko université ji jantuɗo joni e seppoji toon to kadi to wuuro Allemagne wongo toon to Leipzig ɗum kadi ne wayno ko 5 ha 6 neɗɗo kañumen puɗɗima toon wadde yaade seppoji ala nanggaɗo noon oɗo saha joni seppoji kadi mbaɗi toon to nokkuji ko Europe ɗum noon ene wayno ko e ñalawma he kadi université police ari laabi ɗiɗi caggal nde nelda toon to université mo mbiyata institut politique étude politique gonɗo donc science politique gonɗo toon to Paris ene wayno ko kene wona étudiant ji nogas wonnoɓe toon oɗon saaha ɓe jaltini ɗumen toon kadi to université goɗɗo biyeteɗo Sorbonne kadi kamɓe étudiant ji gonɗo toon kene wona temedere ene wayno ko kamɓe police kadi ɓe janemu ɓe nangui hen kene wona jeetati neɗɗo donc université goɗɗo kadi gonɗo toon to Lausanne kañum hoore miyante seppoji ɗi toon to Australie kadi kene ɓuura yimɓe 10 taw ko sepannoɓe nanggama toon université kadi goɗɗo toon to Vienne ɗum ɗo fof ko université ji oɗo saha joni kañumen koye mumen
ene continue kañumen supportude haare wonde toon to Israel nde ko wonde ko Palestinaɓe ko toñaɓe kadi haare nde no foti dartade ko yacci. Khabruji men international ha hande toon to Sénégal e tungnadi kadi khabruji bindaɗi toon to Sénéweb avion maɓɓe goto maɓe kutorto taw ko cifirteɗi Boeing 737 ene waɗi toon accident hanki ɗum noon konde diwanno toon to aéroport international Blaise Diagne ɗum togi jamma alarba e tanma subaka alhamis ɗum noon avion ene wayno wonno koye diwde ummade toon to aéroport international Blaise Diagne caggal muɗum ene wayno ko dañi caɗele pour diwde caggal mum oppi lawol makko après o yennoyi banggue goɗɗo ɗo yen ɗo woppi lawol makko ɗo noɓe mbiri ni ene wayno moteur makko gonɗo banggue ñaamo fuɗɗi addude jeygol ɗon noon ene wayde ko caggal nde dartinde e tungnade ha hande article no haaliri hay goto maya hen kono noon waɗi yimɓe gañiɓe hen kene lime kene wona yimɓe 11 neɗɗo gañima hen ene nder ɓeɗon gañiɓe 11 ene waɗi ko yimɓe 4 ko gañiɓe hen gañande musde seeɗa avion Boeing noon ko wona ngol ɗo woni lawol mum kadi noon ene daña ɗeɗon caɗele ko addi oɗo accident baɗɗo Sénégal hono compagnie Boeing kadi ene wayno avion ngaji mabɓe dañini kadi caɗele toon to Canada e toon to Turquie ko wawi wonde fof ene wayno kadi ne siftore on ko avion ngaji hono ɗiɗo avion ngaji tati kadi mbaɗino ɗeɗo gueɗe mbaɗino kadi accident ngaji bonɗi baɗini hen eɓe ciftini hen tan e lewru janvier ɓennuɗo ndi hono Boeing goto kadi 737 max guminoɗo toon to Alaska ene wayno ene wona e weeyo goto e baafi muɗum sengti ɗum noon kadi ene wayno caggal muɗum caggal nde compagnie walla nde goomu toppitiɗo ko fate en kisal ko fate transport toon to États-Unis nde enquête wi wonde ko tawi ko won wisuji gonnoɗe goto e damal ngal ɗon camgal wisuji ɗi bisnoki no fewi ma won duuɓi tati joni kadi hono oɗo compagnie kadi Boeing ko kañum woni tooñi caggal nde avion ngaji muɗum Boeing 737 max taw ko Indonésie ñi caami toon to Indonésie ɗum ko hitande ujunnaji ɗi 18 avion ngaji mabɓe kadi ɗi ganduɗa Éthiopie ene hutortono saami kadi e hitande ujunnaji ɗi 19 pour añje ñaawede ene wayno ko kamɓe compagnie Boeing ɓe mbawino yobde oɗon saaha ken wiye milliard uji ɗiɗi e feccere ɓe jooɓi ɗum pour wasde nawede tribunal donc wawi wonde fof ene wayno ko avion oɗo baɗɗo accident toon to Sénégal oɗon avion noon ɗo mbini siforte ko Boeing 737 ko avion ngaji pewnaɗi gila 17 janvier hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi e kanko oɗo avion kadi o fuɗɗi diwnede koye ñande 24 février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi ene wayno ko hayso nde ala gañiɓe ene wayno ko article ene wiya wonde ko ene wayno ko Sénégal ne foti wattude haqqille e aéroport uji muɗum kadi e weeyo muɗum surtout ɗiɗo avion ngaji surtout tawde ko heewe ɗiɗo avion ngaji ene ndiwa toon enen jippo Sénégal enen jippo e aéroport uji Sénégal kadi enen ndiwa ummade aéroport uji Sénégal toon to Mauritanie ñalawma hanki e alarba hono candidat ji taw ko lundiɗi laamu ɗum no ko mbiyata opposition mbawino rendude toon to yeeso conseil constitutionnel ɗum noon ko pour hollude mettere mumen wonde ko e noɓe mbiri wonde ko laamu ngu e walla parti gonɗo e pouvoir oɗo saha joni won peeje ɗe waɗi hadde ko wiyete conseil ji municipaux ji ɗum noon ko guila e maire uji en ha e ko way noon rokkude parrainage mumen e candidat ji ɗi jiiɗi ɗum noon ene wayno ko tungnade e konngol makko kawti kanko goto e candidat ji ɗi biyeteɗo Nouroudine Mouhammedou o wi wonde ko laamu ngu ene wayno ko oɗo saha joni ko kañum suuɓi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe yadata pour woteji pour beele ene wawa wonde wadde garantie ko kañum hoore mum hono gardude leydi jogori gagnade woteji ɗi henne ɗum koye premier tour ko wawi wonde fof nde ɓe goni toon nde henne ɓe gari toon ko ɓe gari ko hollude mettere mabɓe kono ene wayno ko police nelda e mabɓe finalement police yittiɓe ɗon e nokkuji ɗiɗon ala noon naggaɗo hen ala kadi caggal muɗum fitinaji mbaɗi toon kono noon ɗum noon sippoji ɗi mbaɗi ko ñande alarba hanki jeetati lewru men hitande ujunnaji ɗiɗi e 24 toon to Mauritanie Nouakchott toon to Nouakchott hande kadi e tungnade kadi habruji gumiri toon hono toon to Daare Nayim neɗɗo goto ko kañum wonno gérant banque walla agence goto weccoɓe kalis ene wayno ko bandi yane makko fimo labɓe janɗo e makko fimo labɓe ene wayno ko kañum rennoma pour hawo ƴeeŋa jamma pour so tawi o ƴeeŋi jamma pour beele no wawa heptude kalis walla ittude makko kalis kono e wayno caggal muɗum ko juste nde o yalti
nde o yalti nokkuji makko mo jogui sakkos makko sakkos on waɗi kalis ko on nden faye makko fimo laaɓi fimo laaɓi noon e caggal muɗum difti sakkos makko dogdi hen ɗum noon wayno ko caggal mum ko ɗum woni nde fiya laaɓi ndenen ko nden juuso taw uddi hankkadi place mo liggotono taw hankkadi jamma ari ko wawi wonde fof kanko gérant o piyaɗo labɓe o ɗon o nawa nokku cafrirteɗo gonɗo ɗon e leegal he piiɗo mo labɓe o noon kañum hoore mum dañi no dogde e kono noon woni koye yiilede oɗo sahaa joni toon to Tchad woteji bannoɗe toon suɓade gartotoɗo leydi Tchad ene wayno ko résultat ji muɗum jalti ɗum noon yalti ko hannde oɗo ñalawma alhamis e tugnadi kadi résultat ji hono kanko général Mahamad Idriss Déby itno ene wayno ko kanko suuɓa wonde yo ardo leydi Tchad ɗum noon ko mbi ko résultat ji muɗum ko heeɓi 60 ɓolum e tati % ko wooti ko wotako ɗum noon kadi tugnadi kadi résultat ji jaltuɗi toon taw résultat ɗi yaltini ɗum ko agence mabɓe toppiriɗo ko fati o woteji komaɓe mbiyata agence nationale de gestion des élections kamɓe jaltini ɗiɗon résultat ji ko jiiɓi hen noon ene wayno ko hadde résultat ji yaltude hono kanko gonnoɗo candidat goɗɗo hono biyete ɗum toon hono kanko général Mohamed Idrissa Déby itno ko kanko hawi amo foɗodiranno hono premier ministre makko biyeteɗo succès masra noon ene wayno ko kañum wiya dañi tan ko 17 toɓɓere 53%. ɗum noon ko tugnade ha hande résultat ji agence mabɓe mo mbiyata agence nationale de gestion des élections kono ko hawi hen yimɓe tan wonde ko hono kanko succès masra ko addi ɗum ɗon ene wayno kanko hoore makko waɗino annonce o wi wonde ko kanko hoore makko gañima woteji ɗi addini yimɓe miijade oɗo saha joni wonde ko hawnaki sibabunde kamɓe ɗiɗo wonde ɓe gonno ko foɗodirde kadi oyto wiyama gañi kadi ene wayno ko commission mabɓe toppiri ko fati woteji a wiye hande wonde ko kanko Mohamed Déby gañi ko jiiɓi no fewi ko ɗum waɗi caggal nde woteji ɗi en annonce hande toon to Jamena kono kamɓe militaire uji ɓe mbawi no wiyama ko caggal nde woteji ɗi en nde résultat ji annonce ene wayno ko kamɓe militaire uji puɗɗi feddude piyanɗe ene gayno ɗum noon ko piyanɗe kadi pétalaji automatique ɗum noon ene wayno ko wonande yimɓe mbi wonde ko hawnaki ɗum ɗo ko hollude weltare mumen kono noon woni yimɓe wiɓe wonde ko hawnaki ko siftinde yimɓe ɓe tan kamɓe militaire uji ɓen ɗo en pour ko kala ko fati hen seppoji ɗi noon koko ɗaminani mbaɗe par ce que kanko sacré masra gonnoɗo premier ministre Mohamed Idriss Déby gonnoɗo premier ministre poɗodirannomi ko laamu ene wayno noddi yimɓeɓe yo jaltu ceppa kono noon yo ceppu e deƴre taw haare ala hen ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hoore makko guila nde wonata campagne de o wi wonde ko arno ko pour o wona copilote wona adjoint pilote tawde pilote goɗɗo ne woodi pour beele ɓe mbawa wadde nawde leydi ndi nawde ɗum démocratie ko wawi wonde fof ene wayno résultat ji kalaɗe hannde ɗi ɗum ko résultat ji ɗaminnoɗi wonde ko noon wayata nde leeli yaltude kene wona balɗe 12 ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗaminno ko kanko général Mohamed Idriss Déby maw gaño woteji kanko noon siftinde on tan ene wayno ko kanko ko bammakko adduno leydi ndi e bammakko kadi ko maréchal wonno ko kañum ko laamima leydi ndi kene ɓuuri duuɓi nogas kono en caggal muɗum wara koye hitande ujunnaji 2021 caggal kañum horum nde yeehi toon to frontiére yimɓe wat boniyankoɓe ɓe kaɓanno mbarimo kanko général walla maréchal Idrissa Déby e nder lewru avril hitande ujunnaji 2021 ɗum noon guila nden en wayno ko armé o kañum ƴeftimo kanko général Mohamed Idriss Déby ɓi ko ene wayno ko wattimo ɗon e place makko pour yo won ɗon ko wiyete transition kanko noon guila nde wayre nde ene wayno ko waddi kanko hoore makko kene wona 15 généraux uji ko kamɓe joguino laamu ngu gila hitande ujunnaji 2021 ha hetti oɗo ñalawma hannde toon to Ukraine hono kanko président Volodymyr Zelensky ene wayno wiyama hannde o seki gardinoɗe en sécurité leydi Ukraine ɗum noon on ɗon wiyete ko Serhi Rud wiyeteno ɗum noon tugnade kadi décret jaltude toon décret o taw ko windi ɗum hannde koye ñande windi ɗum hannde ko jeenayi lewru mai hitande ujunnaji 2024 ene famano tan wonde ko oɗo dumunde fof ne haala toon wonde ko complot goto yitama wonde ko won yimɓe wonɓe sécurité walla ko taariɓe kanko Volodymyr Zelensky pour walludemo e kisal makko
on yimɓe yitaɓe hen hawnaki ene liggodirano e russinaɓe pour wallude russie tugnade ha hande no article haali pour wellene haala holto woni kanko Zelensky e kala nde o waɗi voyage uji beele mbawa ɗum noon kadi no mbirni ko beele ɓeɗon ni russinaɓe ne mbawa warde mo kanko Vladimir Zelensky. Kanko Vladimir Zelensky kadi o haali o wi wonde ko guila haren hakkude makko Russie fuɗɗi laabi kewɗi ɓe ƴeewi ɓe etima yoɓade fitande makko e ɗum noon e konngol makko ngol haali o wi wonde ko kanko Vladimir Zelensky o jottodirino e journal goto biyeteɗo The Sun nangue o wi wonde tuggi tan haare nde no fuɗɗi ndi ha oɗo saha joni ene woni ko laabi 5 complot ji tinama pour nde beele mo waare ko wawi wonde fof oɗo saha joni hono kanko biyeteɗo Dimitro Erra kañum hoore mum woni cuɓaɗo yo wonna mawɗo armé toon pour support kanko oɗo biyeteɗo Valéry Zulski kanko on mawɗo forces armées toon to Ukraine o yittama oɗon place kono nomama joni yo won ambassadeur Ukraine toon to Grande Bretagne. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jewol Sare ko ɗum woni komin jogon noon hannde habaruji moɗon e ɗemgol Pulaar ɗum noon yen mbaali jaam siftindon tan hannde ko alhamisa hawri ko jeenayi lewru mai hitande ujunnaje 2024 ko musidɗo mon Amadou Touré haldanoma moon yen mbaali jaam on jarama.